Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, ene wayno en garti e windande men wattore 22 Dental Dina TV. Hande noon jangde nde saɗani hande ko kef tan jango toon, kef. Windande wattude 22 Dental Dina TV hande ko kef tan janguɗa. Kef nani Qur'ana o dow ha less ko ni kef windirte ni wayi. Ɗo noon so adima kef hakkunde bindol ko kef, sara bindol ko kef, alama wonde hay goto kef. Jonon ɗo ndindinta mbawa dañde kef so adima, kef hakkunde, kef sara, alama wonde hay goto kef. Ɗum ɗo so tawi ko ga jiɗɗa jokko ɗo. Wadde kef tan janguɗa hande e windande ma wattude 22 kef janguɗa hande. Kef so adima, kef hakkunde bindol, kef sara bindol, kef alama wonde hay goto. Wadde winde hande hewani jarani tampude wullude. Kef. Waɗon balle mon e jingere mon no mbirimi on ni, galle golle wona galle haala, ko galle golle. Ngare jingue, ngare balle. Dental Dina TV nan ɗon, nannon Orange Money walla Wave walla Western Union mon a garama Ria 77 906 14 81. ñande fof ene haale kono min jiyani on noon gandiron noon. Wasata goɗɗo mo anda sikka min keeɓi ha heewi on mbiɗo noon o mo anda o andu komin kaali ko ɓuri labde min jiyani. Somin jii min kalat, somin jii min kalat, somin jii min kalatan. Wadde gandon kam Dental Dina TV e YouTube nan ɗon, on kalanama numéro o mbaɗe hen sa waɗi gayni gara e WhatsApp he kala indema yettode ma komin kaari gonɗo nokku kaari waɗi hen ballalam saabi Allah yo yaaru yeeso. Eyyi kono joɗɗa mbiya on jarama jokke golle min beltima kadi mbiya ka armude janggo a tenta nannaki famnaki kura min jeeya, wifi o min jeeya, connexion min saboto min jangguinon noon min mbawi ko jangguinde on mo kadi mbawe addude kono jangguire, mo kadi mbawe addude kono jangguire wona koye nande famde ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ali Sénégal. Alhamdulillahi rabbil alamina. On jarama, wassalam.